weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dunga wural fa e nder galle ceerno mouhammadoula amin ly ko on waktu yoni ha e nder galle abda mbolo kam eko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi ndi sénégal pelle syndicat ji daraniɓe gollotoɓe nder leydi ndi kolliti so ala ko gasi sappo e ɗiɗi nduleru koɓe hofoɓe juuɗe mabɓe saabu ɓe cabbima ko juuti ala ko gasi e nguɗo hen laamu haydara ko fate gollotoɓe to leydi mauritanie jeeya gorɗo gueɗe caggal leydi ndi o holliti ala mayɗo ala gañiɗo mauritanaɓe hewɓe taweteɓe leyɗele golfo hewɓe hen ndewi lawol lesne tawi to arabie saoudita ha toon to oman ɓe darni catal toppitade gurdama ɓeɗona to leydi mali fuɗɗitima coupiraji courant e nder bamako hewɓe kolliti ganda ɗe caɗele ko goniti hen ustinoma woni hen ñalawma kurɗo ɓeɓe koɓɓe woni hen ko ñalawma kurɗo ɓe ko waktuji jeegom woni hen jaaha waktuji joyya taw ngala courant e nder leydi ndi to Guinée Conakry landaji capanɗe nayyi woni ko firta par laamu ngu ene hen tati keptinaɗi no fewi sello Delen Diallo Alpha Condé Sidia Touré ɓe kolliti ɗum fawaki e saria leydi ndi to Niger ko piyanɗe ɓutte mbaɗi hande subaka toon to aéroport mo Tahwa holliti heewi boni hen waɗi noon gañiɓe mayɓe hen hewɓe no fewi kabruji men ma en jaa toon to Joolam Jaɓeri ma en jaa ha toon to Moyen Orient garen e guerre hakkude Israïla kame Iran e États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare tv gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe e mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli men kala gorelte sa heeɓi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto Corée Nord a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tongoje gorelte jiɗɗa jokkodirde e mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma kettode kabaruji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde jeenaya mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal
weltare tv ko musidɗo mona Saydou Abouba onon yilɓe rewindade kabruji men ɗem ngala pular jewte mon buuɗal mede tarihaji annabaɓe so tawi on jeehi toon to lowru mon YouTube on tappi weltare tv mo jiton tengade ɗe mbaɗon abonné ma on keb kala ko perdiɗon e jewteɗe kala walla ni tarihaji ɗi kala hen ko luppuɗon ma on mbaw tawde ɗum toon mbawon rewindade gueɗɗe kala no jarata ni hen jahaten ka toon to lugsay ba gorgol taw yin toon musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane ne woy waɗande ne kala kikiɗe so arande mene actualité ji ko fate gueɗe diina ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullah. ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe. ceerno Abdoulaye Sarr nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi jeeɗiɗo ene cakko e ɓuɓri al arsi jomiraɗo ñalawma mo ganduɗa ɓuɓri ala so wona ɓuɓri makko. aɗa andi ñalawma dargue ceerno Abdoulaye Sarr nangue nge enge wula nge fooɗe hange jimne e koye yimɓe ɓe warñede ene heɓa yimɓe e wufwuk ɓe e dadorde ɓe e kolɓuli hano yimɓe mbadi. ceerno nelaw sa sallam no wi yimɓe jeeɗiɗo ene goodi ɓen ɗon eɓe cakko e ɓuɓri jomiraɗo ñande ɓuɓri ala. holɓen jeeɗiɗo ko almami nunɗuɗo ene sakko e les ɓuɓri Allah ñande yawmal qiyamati al arshi. o wi e sagata mo ganduɗa Allah ene huccini ɗum e rewde Allah o ene sakko e ɓuɓri al arshi ñande yawmal qiyamati ñande ɓuɓri ala so wona ndin ɗon ɓuɓri. o wi e gorko mo ganduɗa ɓernde makko yowiti tan koye jama nde waktu yoni fof o diranat jama o juuloya toon o ene sakko e ɓuɓri al arshi ñande yawmal qiyamati ñande ɓuɓri ala. o wi e worɓe ɗiɗo ɓe jiɗodiri tan saabu Allah ɓe kawri kadi e saabu Allah ɓe certi taw ko saabu Allah tan ɓe jiɗodiri yidde maɓɓe taw ko saabu Allah tan ɓe guurdi saabu Allah ɓe mayidi saabu Allah. ɓeeɗo ɗiɗo kadi ene cakkodo e al arsi ɓuɓri ala si ñande yawmal qiyamati. o wi e gorko mo ganduɗa darti ɗum debbo joom mbaadi joɗɗo dartiri ɗum fijirde kanko gorko o jaabi debbo o wi min mboɗo huuli Allah. oɗo kadi ene sakko e les ɓuɓri al arsi. o wi e gorko kadi mo ganduɗa walla neɗɗo tan ni mo ene sakko o suuɗa sadak makko taw hay jungo makko nanongo anda ko sakiko o kadi ene sakko e les ɓuɓri al arsi ñande ɓuɓri ala. e gorko kadi mo ganduɗa omo siftora Allah taw omo yeewi walla omo jangto Allah taw omo yeewi ha gite makko ɗe gadda gonɗi saabu kulol Allah o kadi ene sakko e les ɓuɓri al arsi. habri hadis o noon ko Bukhariyu mbiɗon ɓeɗon jeeɗiɗo eɓe cakko e les al arsi ɓuɓri al arsi ñande ɓuɓri ala so wona ɓuɓri wi sabatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu al imamul adil wa sabu nasa fi ibadati rabbihi wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi wa rajulani yatahabba fillahi ittama'a alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun dalabatuhu imra'atun zatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafullah wa rajulun yatasaddaqa akhfa hatta la ta'lama simaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. ɓeɗo jeeɗiɗo ene cakko e les ɓuɓri al arsi ñande ɓuɓri ala sowona ɓuɓri jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. yo Allah hokku en sakkade e ɓuɓri al arsi ñande yawmal qiyamati. enen e dendagal bandiraɓe julɓe o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane to ligsebe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. assalamu aleykum wa rahmatullah. wonno ko meftande kala ñalawma e nder lewru korka eɗen jubba hen ngam wonande yadude e jayde men weltare TV taw kadi koye sawtu wola
ceerno ibrahima saydou kane toon to luksay ba gorgola gartaten koyo ñalawma hanki wonande 8 mars eɗen gandi ko ñalawma teddiniraɗo rewɓe e nder windere nde kala hanki o noon e nder leydi ndi sénégal rewɓe ɓe kala jalti woni hen kadi toon to galle lamorgo to horejo leydi ndi sénégal waɗi hen ɓattake muɗum gam hollirde dande rewɓe ɓe kono kadi e tabitgol golle mabɓe e timmal wonande kalɗo ɓe ngala ala kala ko wonata nde tawno soɓe goni kala ngakkat tan kono kadi o holliti e jojjidde hande haqqeji rewɓe e nder leydi ndi sénégal ko noonne kadi Bassirou Diomaye walla mbiyenni hoorejo jaagoɗo leydi ndi sénégal Ousmane Sonko subaka hande o toon to ñiɓirde makko woni tan toon to permettre hakkude makko e rewɓe gollotoɓe toon o waɗi toon discours dabɓo no feewi taw kadi ɓenne mawnina ñalawma hanki o kono ko hande o tigui o holliti rewɓe nayo ene ngoodi mandi ɓe jam fota komo abadan hen goto noon inde mum o sowti heddiɓe noon cowtaka inde mumen o waɗi message faade rewɓe o holliti kala ɗo rewɓe ngala ɓamtare wonata ɗon leydi wa ɓamtade gaga hen rewɓe kono o holliti so wonano omo jogui batu toon to galle lamorgo to ma o ñalde mabɓe gam yewtidde mabɓe gam batu toon to galle lamorgo to hen gartatena koye ñalawma ñande asende taw kadi ko toon to hôtel King Fahd Palace eɗen gandi ko toon wonande coalition Diomaye président ko toon ɓe guddiri lulɗe mabɓe ko fate golle oɗo coalition ko toon Diomaye suuti konguɗi ɗi ganduɗa o holliti wona Pastef lamminimo ko coalition warti guila mo woni toon to kaso wonande kay caggal nde o noddi o coalition o yewtide mabɓe o famodirema nde o yaltinde ko nden tigui o yaade mabɓe hawo dañi ko on saa taw Pastef wodani tawno Pastef koko firtano ha laaɓi ngan sanga o holliti kadi wonande kanko wo jam fotako wonande ɓeɗo hen ɓe o yaadi ha lamminimo e dow sifa oɗon kala ala ko noddi so wona jaam e golle e nder leydi ndi sénégal ko waɗa ɗum kono hewɓe taw kadi ko anduɓe dawrugol peccima e pecce ɗiɗi woni hen kolliti hankadine kay ala ko heddi so wona luural timmugal woni hakkude mabɓe moni kala ne rento tan wiide goɗɗo ko min firguitema wonande hoore jaggaɗo yiiɗa tan wiide mi acci kankone hoore li o yiiɗa wi tan mi riwima woni hen kala ne rento e oɗon banggue woni kadi ne kolliti ɓe baddani won politique ɗiri nder mo yimɓe hewɓe paamani ɗe gueɗe kala ene kaale taw kadi koye dow oɗon sifa gartaten koye ñalawma hanki o rewɓe finoɓe toon to diwan Agnam e nder commune aji kewɗi ɓe ceppi ñalawma hanki o ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no feewi faade nanggal Farba Ngom kene tolno e hitande fawde ne nanga ene dumba taw koye dow ŋañalde tene ɓe kolliti kala lewru korka nde arno Farba ne waɗananoɓe gueɗe kewɗe kala mum haɗani ɗon tan Farba ne duusiɓe ene duusiɓe jaam ɓe jiranimo haydara so wona jaam e peewal ɓe eeri noon ko on nde accete ko ɓuuri yawde yaccade toon to Barñene rewɓe wahloɓe liɗɗi caggal nde ɗi pewna ha feewi mbatta eñe mbatta liɗɗi jorɗi hewɓe hen kolliti metti men ko wayno Fatou Samba e dow konngol muɗum ɓe kolliti guila tan wonande oɗo hen central industriel waɗa toon guila nden wonande waylo taaridi ngom hay awoɓe hewɓe donkini dañde no gollori o erima noon wonande caɗele kala ko pawaɗe dow mabɓe nde iwata beele ɓe mbawa jokkande golle nde tawno suyama ko ñalawma rewɓe o saaha aɓe guuri ɗen caɗele mawɗe no feewi jahaten ko toon to Kafrina o jibini koto centre de santé toon to Jammu Ngena kankono wonno totto ko inde Aissata Ba mo duuɓi 19 nden o jibini e nder ndun suudu safara ha gasi o ɗacci noon wonande ha sage-femme en jeehi foftoyade ko nden o yalti o moggiti o yeehi bolol makko o majji caggal mum noon police tintina wonno ko yiilademo on o yiitama ɗum ko caggal nde waɗa lahngal tawa wona Aissata Ba o wiyete ko te Keita mo duuɓi 19 o molti koye nden inde ngam maskude ko yiɗi dogde ko caggal mo loskama hen o holliti wonde o yeyata koto jeere central de Kafrine wandodirɗon noon e gorko goto nottotoɗo Emma Dieng mo ganduɗa kañumne ko chauffeur camion nden ɓe gondi o ƴetti hen reedu on holliti wona kañum jeeya ɗum jeeyi sababu noon wala ko wurniri ngel ɓinguel haydara o yiiɗa warde o yiiɗa weddade wacci ɗum toon to Suud Safa to ɗo sana waɗama garde à vue kono noon
wonande ngel cukalel tottama pejatiri beele kadi wawa a wonde toon ngam kisal e nden ka muɗuma Cheikh Oumar Diagne mbaɗanoɗo gardaji guila jeeɗiɗi nduɗo hen lewru Mame Makhtar Gueye mo Jamra holliti yillima toon kono ko hande o darto yeeso procureur ɗum ko caggal konguɗi ɗi o yaltinno ko fatuno e mayde étudiant toon to Duɗala université Cheikh Anta Diop caɗele carburant kame gaz woni ko yogay internoji kaali ha leeɓi sarade kay wiyede wonande pétrole e gaz e carburant kala koko mankata ko wona ɗum kono noon wonande Petrosen jalte deƴƴere ɓe kolliti ɗum wodani so tawi tan on kabaru ne wooda yaltata koye mabɓe wona to yaltata aɓe jogui kay kene mofti ha timmi woni gaz kame carburant ala kala ko mankata en teni kadi mbat peeje kala taw coggu o ɓeydotako taw koɗo heddiɗo tan heddoto e wiide wonande Petrosen gartaten ko fate banggue syndicat ji état gollotoɓe e nder leydi ndi ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi yaltin ɗuma ko kolaɗo kuuɓal mabɓe woni Mody Guiro kamɓe CNTS ɓe kolliti 12 ndu lewru so tawi ala ko gasi koɓe hofoɓe juuɗe mabɓe ɓe muñini no fewi laamu ngu guila tan ɓen riwaɓe e ɓen ɓe joɓƴel men ɓennata ɓen liggotoɓe leydi o saaha ene guuri caɗele mawɗe no fewi jaydiyanke biyeteɗo Aissatou Diop Fall oɗo sa heeɓi convocation toon to gendarmerie taw koto caserne Samba Diéry Diallo ɗum ko ñalawma janggo sanga 9h ko kanko tigui holliti ɗum andaka noon ko jeeyi o sababu ha waɗa convoqué kanko on jaydengue Aissatou Diop Fall gartaten koye dossier hande o ɓurɗo bonde ni e nder leydi ndi deɓowo kala ñalawma wonande dossier Papa Cheikh Diallo ne wondi kadi e Djiby Darame o dossier o yettima 4 neɗɗo dewindaɗo nanga taw kadi nanga koye on dossier battidiɗo jagguede o on kay wukkiti kala muɗum o nanga ko toon to Sacré-Cœur kanko noon ko étudiant S Diallo o wiyete o wukkiti haalaɓe o holliti eɗen gandi ko hakkude yesso kame wuubi ko ɓe tan goni toon ko ñiɓe peccita ɗum woni o wona gorko o wona debbo holliti ko kanko wonno gorko taw kadi mo jokkodiri wonde Pape Cheikh Diallo mo jokkodiri kadi Ibrahima Magui Seck ɓeɗo kala ko ɓe yimɓe makko o haali laabi kewɗi kay koɓe jettodiri dow ɗiɗon sifaji kala muɗum on dossier kadi udditima gonlos ko ɓeydima e oɗon sifa ko wona ɗum kono dossier goɗɗo ɓurɗo hamnade bonɗo ko gudditiɗo taw kadi koto dik nde nangi heccanki nde ken tolno 13 ene hen minoraji taw ko sukaɓe kamɓe kala ɓe gonno koye appartement ji taw kadi ne hen biteɗo Ousan Keita mo ganduɗa ko jimowo kono ko tumanoɗo oɗon sifa ko ɓooy ngol noon laatima tawede hen aɓe jogui toon dorokaji mabɓe mbaɗa toon gueɗe luuɗiyankagal ɗe aada yarani on dossier no udditama tawa kadi on dossier ni ɓuuri layde no fewi kamɓe kala ɓe mbaɗama testé ƴewdede ko wayno sida o sano résultat ji mabɓe ne paada ko ala ɗum ko noon wonande téléphone aji mabɓe nde tetta tawa hen ko ɗin layti kewɗi no fewi o saa noon wonande police mo dik ne udditi hen enquête jaƴƴo no fewi gam ɓeydade yaññade o sifa on bonene haale deƴƴani tan heccankoñede Aset Subaka Law sanga niɓɓel Subaka ɗon ɗo gare Bomari seeɗo oɗon gandi ko garage taweteɗo ɗon to Maris ko sagataɓe ɗiɗo worɓe kay tawa e nder bis goto ene goni toon ne mbadda toon gueɗe cofɗe ɗe yahata yimɓe way tan kono sifa sabotage ni no gandirɗa hande taw ko gueɗe puŋŋiniɗe no fewi wonande hen goto wiyete ko B Silla goɗɗo ko MB Cissé kamɓe ɗiɗo kala noon hawre ɓen wirtiɓe ɗon nde jiiɗuma mbaddi hen kam ha gudditi nanguiɓe toon piiɓe bongal tottiɓe police o sa mbaɗama garde à vue loskoji ene jokki e sifa mabɓe gartaten koye candidature wonande Macky Sall toon tolloni Papa Diop gonnoɗo maire Dakar taw kadi ganduɗa ko jaadiɗo landa mbokko guis holliti ene yaade makko kanko on Macky Sall Barthélémy Diaz holliti ene yaadema kanko Macky Sall ko waɗum ko noon wonande hewɓe kay e dawriyankoɓe leydi Sénégal o sa kolliti ene jaadi e candidature makko teni kadi ene caggal makko Moussa Faki Mahammad on gonnoɗo
wonande gardino de commission union africaine holliti kanyumne kadi ene duusimo kanko wana Macky Sall mbelo wawa hebde wonande joɗorde fedde gotago windere ɗo e janvier 2027 paɗo so jomiraɗo haaji ɗum uddi kumpital men ɗemgal pular e nder genidi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie ma en jaton to Guidimaka ñalawma hanki o ko ñalawma rewɓe mawninama e nder leydi ndi hooreji leydi Mauritanie arti e yettude jarde darde rewɓe e ɓaydade darde mabɓe fannuji kala gila e dowri ndi ha fayma e jeeygu ha fayma e galleji ha fayma e gouvernement o kala en ɗo miijiɗa rewɓe keedani hen caggal no feewi kono ne kadi joom suudu hoorejo leydi Mauritanie holliti hen kañumne darde mum tinde no feewi yodedemo rewɓe Mauritanaɓe kame darde mumen kono kadi ɗin ñalawmaji mawninama ha toon to Guidimaka ma en ketto musidɗo men Zakaria Samba Dia. jamal ñalima bandiraɓe tedduɓe tenkoɓe weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma meftande computal men ɗo e nder diwan meɗen e Guidimaka ko ñalawma jeetati lewru meɗen mars ñalawma gandanɗa hoorema ko mawningol ko fati e banggue wonande haqqeji rewɓe e nder windere nde kala mawninama ɗo e nam e selbabi lamorgo diwan meɗen e Guidimaka tawi kadi tawtorama ɗum yimɓe hewɓe guila e ardiɓe ko fati e banggue e laamu wonande noon ɓe mbaɗi toɓɓere oɗo ñalawma ko potodiral habde haqqeji mabɓe kamɓe rewɓeɓe kala nonne kadi wonande e hebde e golleji timmuɗi wonande rewɓe mawɓe kam e sukaɓe kala wonande noon tawtorama ɗum yimɓe hewɓe ene jeeya hen maire commune de Selbaɓe Oumar Hamady Ba o waɗi hen haalande gam tigui yettude e jarde wonande bandiraɓe rewɓeɓe hollide kadi darde mabɓe tigui rigui ene laaɓi ko fate e banggue wonande rendogo nonne kadi o ñaganimamaɓe gueno kisal ɓuural e ɓamtare gam tigui wawde tigui rigui ɓeydade e darade e dadade e sérinaji gam tigui wawde ɓeydade e nawrude yesso ko fate e banggue dendagal golleji ɗi ɓe dillata kamɓe wonande bandiraɓe rewɓe wonande noon on ɗon biyeteɗo Sawdatu won on ko joɗaniɗo ɗo jagolgal kalfinagal waɗa gueɗo rendo kam e sukade on kanko Sawdatu won noon o arti hen gam tigui haalde ko fate banggue wonande darde rewɓeɓe e rendo ngo gam nafoore nde ɓe jogani wonande rendo ngo guila e golleji ɗiɓe gollata guila e nder galleji ha e nokkuji goɗɗi kala nonne tigui o wawi wadde e rango fayde e laamu leydi Mauritanie ndi e gardugol Mouhamed Cheikh Ahmed El Ghazouani nde wawa tigui rigui ɓeydade tekkinde ko fate e banggue wonande e golleji taw kadi ko toɗɗiɗi ko fate e banggue wonande taw kadi ko toɗɗiɗi ko fate e banggue wonande e sukaɓe rewɓe gam tigui wawde hebde golleji e wawde tigui rigui hebde haqqeji muɗumen no hannirta niyete kanko Sawdatu Ly o waɗi ɗiɗo ko goɗi fayde e ñallal hannigal ko wona ɗum ko weejo waɗama hen ko fate e banggue hollirde wonande kamɓe rewɓe koɓe gollata guila e ñooti ha e ko fate e banggue ñooti ko fate e banggue comti ha e gobuji nonne kadi ha e gueɗe goɗɗe pewnata ko fate e banggue fewnude ko wayno cabune en ko wayno kadi e ko wiyete e sampuŋaji ko heeɗe gueɗɗe ɗon eɓe pewna ɗumen ha e gueɗe goɗɗe waɗama gonɗon weejo goto foof ko gollata wawi tigui rigui addude ɗum hollude ɗum ɗon e ñallal hannigal jeetati lewru meɗen mars ko ñalawma mawninteɗo ko fate e banggue wonande rewɓe nder windande nde moɓe mawnini e ñalawma hande o ɗo e Selbabi e wuuro meɗen lamorgo diwan meɗen Guidimaka weejo ngo noon waɗama goto foof holliri kala ko gollata ko fate e banggue wonande gueɗe ɗe liggoto kam kadi rendo ngo ene wawa tigui rigui naftorade ɗum hen nan no hannirta niyete Zakaria Samba Dia Bekera gam Ayaw Weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera golle man jooɗi peewi mi haalni Maymuna Dia kame Hawa an yoɓe gaddane hirande ma ñebbe jungo ma fuuɗama keddoɗen ko toon to leydi Mauritanie Dia gorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie Mohamed Wul Marzugo holliti taw koye jonde liga arabe walla mbiyen islamique ɓe taw koye yewtere gooɓe jiile wo holliti Mauritanie heeɓi ɗoftude ɗe leyɗele memaɗe kala kadi Mauritanie ene darani wonande ne yaade mabɓe kamɓe ɗe leyɗele kono kadi yonnani wonande ngu jengu e nder leyɗele arabeɓe ko tardinde ko bonnude ɓe jonnani hay seeɗa ko waɗa ɗum ko holliti kanko jagorɗo Mauritanie alani neɗɗo mum gañiɗo ni mayɗo kono hewɓe mabɓe tawitonoɓe golfo woni hen naati payito Oman woni hen payiton to Arabie Saoudite taw ko booli leesa o holliti ɓe darni cetal rewido ɗen golle kala ɓen kalne gone jaami kisala kono hande ɓe jokki rewidade ɓiɓɓe Mauritanaɓe kalɗo goni e nder ɗin diwanuji kala beele joomen ne gona e jaam kame ndenka e kisal kala jagoɗo awo ma jekkaɗe leydi Mauritanie rokkiri happu dabɓo no fewi wonande ɓen awoɓe e nder ma jekkaɗe ɗe moni kalde fewnitta ɗereji mum taw koye happu mo ganduɗa
ɗo henna ha go lewru avril fanduɗo hen ndu so tawi jomum fewnani so nanggama kama ko satti koko fawete e dow muɗuma gouvernement mo leydi Mauritanie holliti ɗo henna ɗo caɗele carburant woni ko teska kono kadi ceergol e ɓeydugol mum maɓe ɓeydu ndenka e kisal ngam rende o carburant e kala saha jaltinteɗo leydi ndi ne nawe leyɗele goɗɗe ko wayno banggue Mauritanie tenti noon taw yaltirta koto banggue région de Hawdayni en fayenma Asaba taw ko keerol hettono leydi Mali tintana fasala kono ne kadi ha fayenma e nokkuji goɗɗi kala ha fayma toon to kokiɓe kolliti maɓe ɓeydu hen darde timmude no fewi ngam haɓade kala ko fate jaltingol carburant taw kadi koye suuɗayr rewani lawol saabu o saaha mo gonen Mauritanie ene hato jini e carburant muɗuma toon to nokku biɗeɗo Basekno jaggama toon sukaɓe rewɓe ɗiɗo nanguiɓe ko police mo Mauritanie kamɓe ɓe giwi ko toon to leydi Mali kamɓe ɗon ɓe jogui ko poɗɗe médicament ji contrefaçon ɗi ganduɗa binditaka taw kadi ganduɗa koye médicament ji teskaɗe nder leydi ndi ɓe paano koto jeere toon to Basekno taw kadi ko mbiyata luumo ko toon ɓe paano kamɓe ɗon tawa mabɓe poɗɗe kewɗe ene hen pilillaji wonande ɓe yiɓe bonnude deedi ene hen kadi leɗɗe goragoɗe joom ƴetta tan ɓama hoore mum hen kadi mo mbiyata adraka poɗɗe tan sa ƴetti ɓuttiɗa ɗe kala ɓe tetti ɗumen ɓe noon rewɓe ɗiɗi mbaɗama garde à vue ngam o saaha nottade gueɗe kaɗaɗe leydi ndi koɓe mbaɗi ɗum ko hen garten koye gouvernement mo leydi Mauritanie hande o ƴetti pellital helde kala e nokkuji mahaɗi taw kadi koye jeeyi laamu walla ni kala mahaɗo ko alda e kayit yamirore foko dirguitte ha laaɓa jaggoɗo kotki e on fannu kame jaggoɗo ndenka ko ɓeydade moƴƴitinde booli leydi ndi ha tente booye mum tenti noon to Nouakchott kala mo heɓani kay kayit yamirore ngam mahde koko dirguitte hammimi leydi syndicat ji jangguinoɓe e janggoɓe ɓe kolliti koɓe natanɓe hofgo juuɗe yontere ngam gullitali ɗiɓe ngo wullitade hande ala ko gasi haydara hakkude mabɓe e laamu nguɗo hen laamu Mauritanie paaɗen ko toon to Mali Bamako kuppiraji courant koko ɓamti hayso tawi woni ustinoma kam oɗo saaha teskama kuppiraji courant koko ɓamti ɗi dumunnaji kala walla ɗe balɗe kala woni hen ne jooɗo ñalawma kurɗo no woruno taw ngala courant woni hen ko waktuji jeegom woni hen ko waktuji joyyi woni hen ni ko 24 heures jotto coynaki courant haydara ɓe noon ñootoɓe e joguiɓe galasuji e tebbuli batteɗe frigo ji hewɓen kolliti ɗe caɗele guuranoɗe so ɗe garti kadi wontata ko caɗele mawɗe no fewi ɓe namdima noon wonande kay o saaha laɓɓitinede ko jeeyi o saaha sababu ɗiɗo henna kuppiraji météo mo leydi Mali ene jertina ɓesguji malinaɓe nguleki mawki o saaha koko ɓeydi e nder leydi ndi tenti noon altina hande o ha fayenma e 15 ndu lewru mars ndi gonɗen ɗeɗo henna balɗe kala wonata ko balɗe nguleki mawki no fewi nguleki makiya ha 45 degré ɗum noon fuɗɗoto tan ko 11 heures subaka be tawi ha fayma 17 heures juulal takkusana ɓe ndentina yimɓe hewɓe tenti noon joguiɓe ñabbuji cornique nde ndentoto yaltude aɓe ndentini yimɓe kadi yaade wone nokkuji ɗi ganduɗa ɗiɗo henna ko nokkuji joñiɗi saabu ngulekine mawni te yimɓe goni koye korka nde ndentoto no fewi to sikaso finoɓe toon kolliti hande o ngala e nden kay kisala hewɓe kolliti ɗanoto guitel gotel hayso tawi woni kuuɗal ko wiyete couvre feu tolelo ene lawɗina toon haɗani kam ɓe joguitiɓe taw ko pelle bandiji ene janayi kala saha station goto biteɗo yaaha station biteɗo yaaha OIL ko on yana goto wara hen wi noon kadi S Diallo holliti kañum liggoto ɗon arti holliti oɗon a sifa taw kadi ko kulhuli mawɗi no fewi wonande ɗiɓe jogui ko fate oɗon fannu to Guinée Conakry gouvernement Guinée Conakry par jagoɗɗo taw ko administration territorial lendiɓe kollitiɓe ndirguitata ken tolno e landaji 40 ɗi landa 40 kala ɗereji men ne ngakkuno ɗum ko caggal nde ɓe dokkuno happuji lebbi jeegom woni hen ko lebbi tati nde pewnitta mbawa artude taw kadi koye mbadi dawrugol leydi ndi
holliti noon ɗi landaji kewɗi kay pewnitani ɗi landaji ne heena landaji tati ɓurɗi mawnude e landaji leydi ndi kala UFDG kalanda sellu Delen Diallo ene hen RPC Arc-en-Ciel kalanda Alpha Condé ne hen kadi IPR kalanda Sidia Touré ɓe tato kala ko waɗɓe exil ngala e nder leydi ndi kamɓe kala landaji ko jowaɗi ɗon ɗo ɓe goni heɓanade sumgoji sarɗiyanko jogori lattade taw kadi koye lewru mai e nder ndeɗo hen hitande so jomiraɗo haaji coordinateur gardiɗo ko fati Front de civil force sociale de Guinée FFSG ɓe kolliti wonande ɓe teskima guiltan 5 lewru septembre 2021 ɓesguji leydi guinenaɓe hewɓe jalti leydi ndi gueɗe opérateur ji économique en ha tenti ko fati banggue wonande ɓen sukaɓe leydi ndi kamɓe dawriyankoɓe hewɓe jalti leydi ndi gam teskede caɗele mawɗe no fewi woldino ɗum ko caɗele mawɗe no fewi to banggue sifa coynaɗo ha tenti noon ɓe dilloɓe banggue politique gam hulde nanguede dumbeɗe hewɓe koko jalti leydi ndi taw kadi oɗo saaha kolli tan ko mette mumen taw koye dow ɗiɗon sifaji Niger wonde piyanɗe mawɗe kañumen nana o jamma beeɗoɗo hen toon to tahwa ko tahwa noon waɗɗani bowal laaɗi diwoje ngal tahwa ko toon noon wonande fedde ndeɓe tuumi ko état islamique sahel ko ɓen mbatten opération gulɗo jeew ɓe gari kay koɓe jogiti armée ji tekkuɗi no fewi gari koye motoje sanga 3 heures jamma ko piyanɗe mawɗe pettoje mawɗe nana toon kono heɓaka taw ko laaɓi hol wasɓe hen pittali mumen no foti ma en gartoy oɗo hen kabaru so haaji jomiraɗo to Burkina Faso ko jangu waɗe ñiɓirde police nokku biyeɗo yaaba noon ne tawi nder province mo ganduɗa ko fada Gourma ko famɗi ko kala capantati police e hewɓe mbasen pittal ɓe gari koye motoje aɓe jogiti fetilaji mabɓe no fewi to Kenya to ɓooli kewɗi jippi toon ɗi to ɓooli jeeyi sababu hakken tolno 49 neɗɗo mbasi pittali men 49 neɗɗo mbasi pittali men ken tolno e 26 maayi tan koye Nairobi capital ngal teskama diƴƴe e yo gayleɗe ɗum ko to ɓooli kewɗi jippiɗi toon ha ganduɗa galleji kewɗi nanni ndiyama ɗi nderguiti laabi taƴi hen ko heewi William Ruto hooreji ɗe ndi yaltini taw kadi ko hewɓe e armée leydi ndi beele kadi mbawa ɓeydude nden ka ekkisal tenti noon ɗi nokkuji ɗi yoolere ndu woni to waɗi ɗo hen RDC Congo gouvernement o holliti jaaɓi joɗima guila janvier faade ɗo hen aɓe jogui caɗele to banggue lelgol jebdi taw kadi gaɗa ko jebdi salarié en ɓe liggotoɓe taw liggoto koye laamu ngu o saa noon maɓe jaltinoy ken tolnoy 500 millions ko préji dollar gam yebde ɗum ko caɗele faggudu hollide ɗum ko jaggoɗo faggudu leydi to banggue caɗele tawaɗe toon to trésor a leydi ndi to Soudan du Sud finoɓe nokku wiyeɗe Akbos ne tawi Kerol hakkude Éthiopie kame Soudan du Sud hewɓe kay dogi hewɓe noon mbarama toon taw koye fiyande mawde wande toon eɗen gandi luural tawete ngala hakkude Rika Machar kamene wonde Salva Kiir ken tolno e yimɓe 40 goni waraɓe taw koye ndeɗon fiyande paadena ko toon to joolam jaɓeri ñalawma hanki o toɗɗama o biteɗo Mujje Taba wonande laytulay Khoumeyni ma en ketto hen musidɗo men Ousmane Gadiane artana men holi o gonnoɗo Mujje Taba. Mujje Taba Khoumeyni fiilama ñande 7 lewru mars hitande 2026 yo lomto baba mum baranoɗo ñande 28 lewru février hitande 2026 tawi ko jangu Amérique e Israël wanno e leydi Iran tawi ko gardinoɗo ndin leydi guila hitande 1989 holi gonɗo oɗo Mujje Taba Khoumeyni o yi aduna ko ñande 7 lewru septembre hitande 1989 to wuuro ina wiye Mashhad e nder ngendi Iran. Mujje Taba ɓuuri yarude koto fannu jangde towde e nder Islam e hitande 1987 o naati e fedde renɓe filñitere Islam Iran omo jeeno e yanoɓe guerre
Ira e Iraq kadi omo jeeno e wallunoɓe oɗo gorko biyeteɗo Mahmoud Ahmadinejad hitade ujunaji 2 ha totti hitade ujunaji 2 omo jeeya e ɓurɓe yiɗede e nder leydi ndi ko nonne kadi omo jeeya eɓe Amérique ɓuuri wattude yitere kutoya ngam darde makko e seppoji juɓɓinanoɗi hitade ujunaji 2 Mujtaba ko sambajo babmum joom suudu makko e ɓiyi ko foof keddi koye ndeɗo fiyande Ousmane Gadio golle man jooɗi peewi keddanajo on ko toon to moyen orient Iran Israël ne jokki weddodirde misilaji taccoji keeri pukkoyo Tehran kala saaha ko bomboje gulɗe jaw woni janoje toon Tel Aviv e région muɗum ha yogay nokku Israël toon ni kadi ko misilaji ɗi ganduɗa siranaji mabɓe natti wawde jogade ɗum ko caggal kay nde ɗi natti sigde yogay région ngaji o saaha ko application ɓe kutoto e téléphone mabɓe so tawi tan woni Iran weddima missile mum tawɗi nguuɗata koye nder téléphone ngaji aɓe jogui gasde jomumen mbawa nattoyde hen saabu siftinde moon Israël Tel Aviv yogay nokkuji e guure kala ɓe jogui ko gasɗe e nder leydi so tawi tan sirene waɗi ɓe nattata koye nder galleji mabɓe paye nder to hen ɓe cuuɗo ha nden fiyande gasa jomumen jalta bo walla o saaha noon wonande kay misilaji kewɗi pukkima toon no kewɗi pukkori toon to Liban ha ganduɗa o saaha hoore jagle Liban holliti ken tolno e feccere million neɗɗo dogui ngal capital Beyrouth so tawi ɗum dartaki ko caɗele heege jogori layde ɗon balɗe sappo hande o guerre hakkude Israël kame Iran taw kadi koye ballal États-Unis d'Amérique Donald Trump hanki jaɓɓima ɓen waraɓe toon to moyen orient taw ko Iran wari soldaji Amérique premier groupe o on hanki yettima ɗi cangi yettima toon to États-Unis Amérique taw kadi koye discours Donald Trump holliti o lamɗo kesso toɗɗa ɗo ɓoyata wonde ɗo ko aɗon ko noon Pékin mo leydi Chine holliti o sahane jertina leyɗele hoɓɓe nde nattatay o guerre walla ni derguide fittandu o kesso toɗɗa ɗo biteɗo Mujtaba Khomeini musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketki malaiki jaam yo jaam Allah hiranena